Accuɗo. Ko Alpha adduɗo liyori ndin jonnata lan adresse mum on. Kono hedditi en ta ɗo wone Afrique to wonu ka leydi maɓɓe, c'est tout. Wona on porto. Depuis kan nunnagol ko porto. Awa e jang Aissa, ɓeɗo si fleur jonnama wo ko porto. Ay min ko mi jonne fleur. Voilà, sabbe même au Maroc ɗo, ɗum ɗo no jakri lan. Hay worɓe ɓen ɓe waɗindiray bisou. Mais bien sûr, ko bisou, c'est normal. May. Andi kamɓe ko façon maɓɓe yiwondirgol ngol. Ke goɗɗo o feetay gumen nangay mo wulla e réseaux sociaux ji ɗin fara mo aata. Woyo, woyo, ko ɗum waɗi ayi mo aata tun mo aata. O aata. No yimɓe ɓe andi min konto mi andi jaka komoɓe no e nder ngo leñol. Andi na fo, mais komoɓe no nder ton. Ko mi e Bari Wayti ko min haɓuno ɗo, Bari Wayti rondila, e moodi an no dari ɗon de. Bari Wayti rondila, Bari Wayti nunnilan ka joue ɗo, tu vois, ka kuuɓi. Ko bisou ɗo, bisou, ɗin photoji ɗo yalti. Ye, ko aduna Allah fof fetti nden ñande. Andi jang Aisha, andi jang Aisha, si tawno nunnike mo, oya no jomba o nunnike mo, senday non. Yeeso porto ɓe ɗum, c'est rien. Ɓe senday non, parce que ɓe ukkindiray non ha ɓe na. Ɓe habbi, mais portoɓe ɓen kamɓe, son yiidi déjà bonjour ko nunnondirgo déjà. Kamɓe bonjour ko nunnondirgo. La bise ni, leer kala menen ɗo menen ka golle, ka école, partout a waɗanay goɗɗo bise. Bimbi o bimbi so yiidi, ko bisou ɗo, bisou ɗo, bisou ɗo. Woɓɓe ko quatre bisou ɗo. Min noon mi ronku wawde ɗum ɗo. Mi woni Europe la mari gorejo e nde biro makko si mi yahi ka maɓɓe, ɓe haɓɓitoto ɓe nunnondira. Awa min noon. Min numa ko bisou, kamɓe porto ɓen obligatoire ko bisou. Frère, andi ko fina tawa men on. Min kadi ko mi arno ɗo hari, c'est pas facile, mais bon. On fait avec. Min on do waɗugol goɗɗo bise, ça me dérange pas. Mais non, na ay sulmiki ɗi. Ok, leydi porto ɗo ko bisou, bisou. C'est normal, ko bisou, bisou, siɗa hiwrondirde e maɓɓe ɗo. Jogande. Ka meɗen tu woni on bisou, bisou. Et puis, gila ɗum, buy no windana lan, no lando lan numéro PDG. Ta jonnuɓe. Accuɗo. Ko Alpha adduɗo liyori ndin jonnata lan adresse mum on. Kono hedditi en ta jonnu. Wone Afrique to, wonu ka leydi maɓɓe, c'est tout. Wona on porto. Depuis kan nunnagol ko porto. Awa e jang Aisha, ɓeɗo si fleur jonnama wo ko porto. Ay min ko mi jonne fleur. Voilà, sabbe même au Maroc ɗo, ɗum ɗo no jakri lan. Hay worɓe ɓen ɓe waɗindiray bisou. Mais bien sûr, ko bisou, c'est normal. May. Andi kamɓe ko façon maɓɓe yiwondirgol ngol non. Tu vois? Eyi, eyi, eyi. Kamɓe na ko boni en fait. Kamɓe bisou ko woni ko ɓuri hulɓinaade kon ka hunduko en fait. Kamɓe ɓe nata, ah, sa waɗi goɗɗo bisou ni ka hunduko aray. Mais ɓiɗɗo ma o tigiri ɗa wawi mo waɗde bisou ka hunduko. Ɓay ko toni e toni en fait. Hiirugol ka innuno ɗen ɗa ɗay yawde.